Banndiraaɓe, sehilaaɓe, musidɓe tedduɓe heɗiiɓe, ndarooɓe Ayawo Pindi TV, monen kala salminaama innde mum e yettoode mum. Hannde noon eɗen ɗo e Kanel Mango, Kanel Mango dow Sooringo, hannde ko ɗoon ngonɗen. Holko addi en ɗo hannde? Addi en ɗo hannde ko jaɓɓaade mawɗo leydi men, addi en ɗo hannde ko jaɓɓaade président Macky Sall. Ɓooyataa jooni noon o ara, jooni ilko makko nani jippi toon to aéroport to, jooni ɓooyataa o yettoo men ɗo en. Gure ɗe fof nan ɗo nootiti, kala gure ngannduɗaa département Kanel hannde nan ɗo nootiti hannde e keewal, hay wuro wooto heertiraani caggal, tuggan ma Daande Maayo, gure men gonɗe Hondolde Bosiyaaɓe fof nan ɗo. Eɗen nganndi premier kesel Assemblée nationale ari tigi e keewal, arde délégation mum baɗɗo fayida. Mamadou Talla, ministre Mamadou Talla ari arde délégation mum baɗɗo fayida. DGS Amadou Samba Kane nan ɗo, docteur Daf, kamɓe fof ɓe ngari nootitaade e keewal ngam nootitaade Macky Sall hannde ene ara ɗo e diiwaan Kanel, hay gooto nootitaaki. On njii kam hannde ko heewata ɗo ko, on njii drone gonɗo caggal o, ngannduɗaa ko Pindi TV addi ɗum, ɗum ɗooji mum fof ene nootiti, ngannduɗaa ñalawmaaji ɗiɗo baɗooji ɗo hannde e Kanel, matériel équipe Pindi TV fof hannde nan ɗo. Banndiraaɓe, kettoɗee équipe Pindi TV, kettoɗee télévision Pindi TV, kala kabaaru keɗɗo ɗo, kewɗo ɗo e diiwaan département Kanel, oɗon kettoto ɗum e Pindi TV haa no haanirta ni. Banndiraaɓe, njappee noppi mooɗon, kala ko kewi ga, Pindi TV ene yaada e ngal, ene yaada e délégation ŋaaji ɗi fof, ene yaada e équipe 2019, élection 2019, hay dara humpataa on heen. So on njeeɓii Pindi TV, mon ketto haa no haanirta ni, mon ndaar haa no haanirta ni, ndaaree caméra gonɗo dow beeyo o, fof koye Pindi TV jeyaa, ene addi kaɓirɗe mum haa no haanirta ni, ene liggodoo e mon. Ko weli on fof, ko ɗum welata men. Ɗum noon, njaaden e président Macky Sall, ɓooyataa jooni o jippoo ɗo heen, o wonda e banndiraaɓe, o haalda e mumen haa no haanirta ni, o waɗa kadi no woownoo waɗde ni, leaderuuji ɗi fof nan ɗo padi mo. To ɓe ngoni, eh? Commune Ɓoki Laji holto woni, eh? Holto commune Hawre woni? Holto commune Same woni? Holto commune Wawnde woni? Holto commune Horkadiéré woni? Holto commune Hamadi Hunaare woni? Holto commune Ndendoori woni? Kaalee kam to commune Sinthiou Bamɓe woni? Holto commune Wuro Sidi woni? Commune Waɗa woni e? Holto commune Kanel woni? Donc département de Kanel fof nan ɗo en hannde. Min calmini on, min njetti on e mobilisation mon baɗɗo fayida. Weeɓaani waɗde mobilisé oɗo sahaa, kono vous avez relevé le défi. Min calmini on, min njaari on, min njetti on. Addi en ɗo en hannde ko jaɓɓaade koɗo meɗen mo ngannduɗon hannde oɗo, ko Allah hokki ɗum teddungal, Sénégal hokki ɗum teddungal. So ari, alaa sago ndutten mo teddungal. Goo, ko mo men. Ɗiɗi, o waɗi e Sénégal ko hay gooto meeɗaa waɗde. Ɗum noon, président Macky Sall d'abord, bisimilla ma e département de Kanel. O département woni département jiɗɗo mo. Farba Ngom haali jooni, o wii ko Kanel gila 2009 woni premier département gañaade e Sénégal, ko département Kanel fuɗɗi. Haa to ngonɗen ɗo heen ko département de Kanel ardoto e kala élection. Ɗum noon mbiɗa anndi élection garoowo ɗo heen o aussi ko département de Kanel ardoto. Ɗum noon amin mbiya on rendez-vous le 24 so Allah jaɓi, premier département du Sénégal. Ɗon noon, o wi ko troisième mandat mo, deuxième mandat makko o, ko affaire liggey mon onon sukaaɓe jaŋde mon, ɗum woni programme makko. Sukaaɓe rewɓe worɓe. Jolfuɓe mbi, jolfoyɓe mbi, so neɗɗo hokkiima kastaari, hokkiima bottaari, wiima ya faɗitande, a faɗat wona. Jooni noon kanko o hokki en kastaari, o hokki en bottaari, parce que kala ko wonnoo ɗo ko o régli. Jooni noon, o mbaɗen jooni hiraande nde woni emploi des jeunes. Min o wino kam yo yaa banlieue, mi woni banlieue Dakar plus de 2 mois mboɗo liggoro e maɓɓe. Kala jiiɗo, kala ko min ngari ɓe mbiya mi, man gisuma sama bopp ci parti bi. Mbimi minen, min Haruna hooram, mi yaani hooram. E ɗum woni mbiyetoo man tami gisuma sama bopp. Parce que nde président Macky Sall arno ɗo nde, ƴetti laamu nde, wona problème yiide hoore mum, gis boppam, wonno ɗo programme leydi ndi, wona ɗum wonno problème men. Problème men wonno ko courant, wonno ko ñamde, wonno ko électricité, wonno ko emploi, ɗum wonno, ɗum o régli ɗum. Yiide hoore mum noon e politique, wona e programme makko wonno, mais mami yiimo ɗum waɗa e programme makko, deuxième mandat, ma won programme makko. Ku nekk gis boppam, man fof yo hoore mum. Ɗum noon mami yo hoore mum. Jooni noon, gasani, gasani, Allah yaafo ɗum, gasani. Allah waɗi, Allah waɗi. Nde o ari e laamu nde, Allah yaltini kadi leydi he pétrole. Ko ɗum addi, ɗum addi wi ko pétrole yalti ɗo, omo lammi leydi ndi, omo ingénieur pétrole. Kanko jaŋde makko ko affaire pétrole. Ɗum woni ko mbimi ko, so mi waɗi résumé, affaire makko ko Allah jiɗɗo. Ɓe mbi, wona ko cilal wawi ko, wona sondu fof, ndiwru fof wawi ɗum. Ko makko ko, ko dokke Allah. O ari o régli, o ari Allah addani mo, o réglude problème leydi ndi. Omo na régli ɗum, ɗum noon. Onon fof mi haalni on. Jinngude ko kartal, gooto ko kartal, hokkata laamu. Ɗum woni kalnon boose ɗo, ɗum yonti hannde. Ñande 24 février, jaltine carte mon. Njehon gootoyon kadi, wona o gooti tan de. Kala goɗɗo aussi yo ƴeew banndum goɗɗo, naata e galleeji he, naata e pavillon ŋaaji, naata e nder cuuɗi. Ñumon ɗe yimɓe, yimɓe Kanel fof yo woot. Taux de participation yimɓe fof yo ngoot. Ngootnon banndiraaɓe mon, nganndon élection 2019, 24 février, mbatten Macky Sall place mum. On njaaraama banndiraaɓe. Merci. Assalamu aleykum, banndiraaɓe Kanel. Kanel, wuro Abdou Salam Kane, wuro Cheikh Amadou Nialli. Assalamu aleykum, banndiraaɓe Damga. Njiɗnoomi, banndiraaɓe, ko hade men yahde e nokku, mbaɗanen duwaaw ɗiɗo wondunooɓe e men, ɓe ndutti e joomiraaɗo mumen. Meeruuji men ɗiɗi, le maire Bouna Camara de Waoundé et le maire Djibril Sow de Adabere. Yo Allah yurmo ɓe, yaafo ɓe. Yo Allah haarnu ɓe aljanna. En ɓooy sakkanaade ɓe, donaade ɓe. Yo Allah waɗ ɓe maayɓe malaaɓe. So ɗum ɓenni, banndiraaɓe, oɗon nganndi ɗo Kanel, ɗo e Kanel mbimi, ɗo woni lewru alaa faayoore. Kanel, golle mon njooɗi, golle mon peewi. Mi weltiima no feewi, banndiraaɓe Kanel naaɓe. Ɓerndam ɓuuɓi sanne. Pulaar wiyata, "Wat heen nebam, wat heen nebam, tawde heen nebam ɓuri." Ɗo noon e Kanel, ɗo e Damga, jaraani waɗde nebam, sabu ɗo ina delta, nebam ne deltande ɗo e Kanel. On gagnima, on ngoni premier dans le Sénégal lors des dernières élections législatives avec 84% dans le département de Kanel. Donc ɗo woni nebam ne delta. Ɗum noon, nganndon on ngañiima, on ndaɗii. Mboɗo wiya on tan, so Allah jaɓii, sinno ko ilam tan wonno, wiye amo ami. So Allah walli en, oɗon nganndi département de Kanel, le 24 février, ko liɓi daro. Cohlumi ɗo e Kanel noon ngol laawol, haade oɗon mbaawi. Haade oɗon mbaawi noon, mi wiya ɗon cohlumi ko 90%. 90, 10 keddiiɗi ɗi, oɗon mbaawi weddaade, jiɗɗo fof yo hojju. 90%. Ine wayno le 24 février, banndiraaɓe, pusen bawɗi ɗi. Sabu Kanel wi Makki, Fuuta wi Makki, Matam wi Makki, Raneeru wi Makki, Senegal wi Makki. Kartal ko gootal ɗo, sabu ko onon ndari, onon ndaɗi, te kadi ko yiɗde mon hollirde on njii ko fuɗɗaa ko, te ko fuɗɗaa ko, so mi arii ɗo e Kanel, mboɗo waawi ɗum limtaade. Gure 27, banndiraaɓe, keɓii hannde oɗo sahaa mo kaalatmi courant. Eɗen mbaawi heen limtude Doolol, Calli Subalo, Calli Makka, Boow, Ngano, Barmaccal, Horndolde, Bappalel, Buuriki Koliyaaɓe, Buuriki Samba Joom, Senki Juuɗe Les, Senki Juuɗe Dow, Gangel Sule, Jintang, Padalal, Ballel, Looɓaali, Weennoodi, Tetengel, Poolel Jaawɓe, Gasamberi, Appe, Appe Rangamɓe, Appe Jalluɓe, Appe Desilli, Appe Jaawɓe, Fajara, Hulde, 27 villages déjà électrifiés dans le département de Bakel et 15 autres dont Djella, Ƴella, Walel, Sinthiou Polel, Wali Diala, Ummi Haara, Fora, Wuro Mburel, Appe Sarakolle, Babongel, Babongel Makka, Gangel Mamadou Demba, Gawde Boofe, Cawalol, Kawal e Alana. Alana noon ko wuro banndiraaɓe am. Mi yehi haa toon, ko Koliyaaɓe koɗi toon, ɓe pelli salminde hannde l'ensemble du département de Kanel à travers les responsables. D'abord, notre aîné et frère Arouna Dia, pour son engagement de tous les jours. O holliri darnde, o holliri yiɗde. Mboɗo salmina miñam, le questeur Daouda Dia, premier questeur. Mboɗo yetta mo, kanko ne e darnde nde. Mboɗo salmina le dynamique maire de Kanel, Haymou Daf, le ministre d'État Yoro Dé, maw et le ministre d'État Zakaria Diaw et Adama Sall, l'honorable député Néné Mariam Kane, Kardiata Dia, membre du Haut Conseil, ainsi que le président du conseil départemental, Abdoulaye Anne. Mboɗo salmina Alassane Thiam, membre du conseil économique, maire également de Bokiladji. Mariam Kane, ancien député également dariiɗo. Habibou Thimbo et Bab Men, Habibou Thimbo de Semme et Bab Men Agibou Sow, ainsi que notre oncle Mamadou Niang. Anniya o ko goo Daande Maayo ngo, so Allah walli en ɗo e duuɓi garooji ɗi, duuɓi 5 ɗi, hade mum gasde, Daande Maayo ngo gila e Matam haa Wawnde, koko watte goudronné, so Allah walli en. Ɗum ɗon woni Matam Dembankané, Wawnde jusqu'à Dembankané. C'est un engagement fort. Inchallah, je me ferai un devoir de réaliser cette infrastructure, en réalité, qui longe le fleuve Sénégal, mais qui constitue une route frontalière. pour la sécurité du pays, pour l'aménagement de nos villages du Dande Maayo. Soyez sûrs qu'après la dorsale de la RN3 ou RN2, nous allons absolument engager ce travail. Et surtout, mboɗo salmina les villages soninké du département de Kanel. Je veux citer parmi ces villages Waoundé, Bembankani, Soringo, Goumal, Hadebere, Werma, Bokiladji, pour ne citer que cela, parce que ɗo ko enen ngonde maɓɓe e gondugal joɗngal. Ɗum noon, Saloum Cissé, le doyen Saloum Cissé, je vous salue, ainsi que toute la communauté soninké du département de Kanel. Mes chers compatriotes, je pars de Kanel encore une fois plus que satisfait, puisque cette mobilisation est l'incarnation de votre force dans le département de Kanel. Et cette force, vous allez, comme par le passé, la montrer au soir du 24 février pour une éclatante victoire. Allah jaaraama, on jaaraama.